وجنالي بين وكسرني أن نفسر الافتراء الدنيا أن ننظر السورة والبقرة أن تغير بالمقام الجيد لمن جهيك أما الفكرة بينهم كتيمتين وجيد لمن بيتنا أي هذا يبتعد وإسرائيل dan orang anda angko kalimat disebut dinasihat dan anda akan jatuh aja dan anjingnya benar dan doa. Anda menurut surah Al-Baqarah ini dan janji no ayat kenya angkuntum syuhada sabara yaqub al-maut dan diminai fasir pada waktu wadi. Dan umiran digahado ma'aman kama mana liman labah. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Am kuntum syuhada'a idh hadara ya'qub al-maut idh قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. أم كنتم قولا ينتهي إذ وقت حضر يعقوب الموت وقت ما يدورني النبي يعقوب إذ وقت قال وإلى بنيه ما تعبدون قوم لوة من بعدي باوام قالوا جميع نعبد من دون آباءك بابرات ماذا إلى أدرك آباءك بابرات ماذا وإلى إلهك أدرك ماذا وإلى آبائك أدرك بابرات ماذا كم يونت إبراهيم والنبي إبراهيم وإسماعيل بن النبي إسماعيل وإسحاق بن النبي إسحاق ويعقوب وإسحاق إلها درجة واحدا غوتو ونحن له مسلمون ونحن منهم قالون من دونه له معه. الفصل نكينا الكندو hande annabo en wakkati be mayata ko wakkati be heedi to be dunya jomirawo do sunnade en don hado no kure annabi yaquba mayde waranimo kanyum modi dewi alamaji mayde waranimo le alamaji mayde waranimo ayi wodon no haaledi kan ana to tondo wonno yimbe kan ani ko en bobe lati dalil falastin jottalo be don wonni be wi'ete arani ko en benan tay hibi ko en be fuman be bobe lati lambi be dewata len am ko nabi yaquba o eddi be fide mako bayen mollino be garti haali ko nabi yusuf be jodi ha dental ni awa kere iskandariya nden ɗon bo ɓe tawi misrin ko en ɓe ɗon ndewa lambi to nden wakkati mayde waranimo an ko annabi yaquba o huli ɗum ne on ɓiɓɓe maako tokkata ɓaawo maako kañum on se o mofti ɓe ɓe fuu maɓɓe nden nanema wakkatiyel mayde wakkatiyel goonga on gaɗo o wasiya wala ko o wolwata sey goonga nden ɓe o waɗanta wasiya ɓe nanan haala man ɓe sembiɗinan ka ngam kankan on ragare ɓe nani haala ɓe waɗande wasiya to kañum nde wakkati man wari yettini se o mofti ɓiɓɓe maako fuu o wiɓe ko on ndewata ɓaawo am ɓe mbi min ndewan dereteɗo maɗa manamo a rewata hankonte allah be dereteɗo baadiraɓe maɗa kamɓe on wonto kam gononte annabi ibrahima mana dereteɗo maɗa mo a rewata be mo annabi ibrahima rewata be annabi ismaila ayi ɓe waɗi annabi ismaila ɗum bappa amma ɓe waɗimo ɗum baba ɗo tagliban ɗo jannuki ɓe woni ɓe tafsiruri
nden ɓe lori ɓe gaddi haala Isaka ɓenata annabi Isaka fu ɓe gaɗi ɗum hanɗo ayi tarika mako walayno koen boɗɗino sekkeña man to o laati ɓen mbi hanko on daña ɓawo annabi Ismaila ɓe duuɓi 14 to hanko annabi Isaka o laati hanko on baba zuriyaji ɗuɗɗi nder maji bani Israila man woni ɓenanta rumadum ko en ɓenanta luttuɗum nder leɗɗi ɓiyanɗo lutti ɓeɗon ha duniyaru jotta to nden ɓe mbi ilahan wahidan min ɗon ndewa dereteɗo maɗa be dereteɗo babiraɓe maɗa annabi Ibrahima be Ismaila be Isaka hanko wonte dereteɗo goto hanko woni Allah wanan lahu muslimuna minon bo min ɗo ɗownanimo mana min ɗo simmini yeeso amin ha mako nam تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون جمراوي تلك أمة على أمة أمة قد خلت لها ما كسبت قد فجت دوماري ولكم ما كسبتم ونما كون فجت دومودون ولا تسألون من جامتاك أما كانوا يعملون فبلاتنا له aya ɗo nde wari neɗo semmita kuuɗe ummatoje man amma ndeɗo ɗo hamɗo nde ɗo wolona ɓe hamɓe bani Israila en mbiɓe aƴino kujeji ɗuɗɗi nder maji ɓe wi baba maɓɓe annabi Ibrahima on mama maɓɓe annabi Ibrahima ɓe suri annabi Isaka ngam man laatugo ɓen ɗo ɓe annabo en on ko ɓe waɗi ayibeji ɓaawo ɗon ɗon ay baabiraɓe maɓɓe ɓe mamiraɓe maɓɓe ɗo seetanɓe to kadi on jomirawo sejippini aya ɗo o wiɓe fa ɓeya toon ɗum ummatoje on zamanu maɓɓe arti sani annabi Ibrahima ɓe ummatore muɗum annabi Ismaila ɓe ummatore muɗum ɓe annabi Isaka ɓe nataɓe ɓe limtitaɓe onon bo wala kumma ka sabtu ko on fajjiti ɗo dow moɗo wala tusaluna amma kanu yamalu to hanko jomirawo waddi haala kasbu e kowaɗi jomirawo waddi haala kasbu ayaje ɗo nder Qur'an ɓe sappata haala kasbu irum ayaje wa anna laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzihi jazaa mawfi ɓi adama wala ko o mari ñande o hoti ha Allah sei kuugal maako ngal o wi o fajjiti tan to nden aɗo moƴƴuɓe sunna ɓe wurtini aqida maɓɓe dalilaji goɗɗi feere waɗi geɗe bonniɗe wonni ha nder julɓe nder nayi mutasilin ko en wayni nden woodi jabrin ko en wayni mutasilin ko en ɓe wi ɓi adama wala kala ko ɓi adama huwata fuu hanko on fajjititta kuugal mum ɓe hoore mum ko ayi ɓi adama huwi fuu hama ko ngal ifti hama ko ngal ƴomti o huwi ɗam jomirawo waɗiramo ɓe magam ɓe hujjoni bo ɓe ayaye wallahu halakakum wama tamaluna nden jabri ko en hande bo ɓe mbi jabri ko en hamɓe mutasirin ko en hamɓe on hujjini ɓe nanta ayare tilka ummatun lahama kasabat ɗo kala ko moƴƴo fuu ko o huwi ɗo wonani mana hanko on fajjiti kuugal mako ɓe hoore mako jabri ko en bo seɗe mbi kala kuugal ngal goɗɗo huwi fuu Allah on hoddiri ngal dow maako to wi ko Allah on hoddiri ngal dow maako seɗe kadi ta yii seɗɗa ɓe mbi ay Allah tagi kudura ha ɓi adama be kudura man ɗo o huwata ko o huwata fuu laataago ɓe mbi Allah on tagi kudura ɗo kanjum on hayɓe hufrugo ha nokkure ɗo to amma aqida maɓɓe bonni ka ɓe mbi kala ɓi adama fuu ko huwi fu kañum mari ngam dalila Allah on waɗi wallahu halakakum wama tamaluna Allah on tagi on onon ɓe ko on huwata fuu mo waɗini aqida jabrin koyen ɓe ɗo mbiyamo Abdoul Karim al Jubai nden Aboul Hasan al Ash'ari laati ɗum fukarajo mako on haalanta aqida maɓɓe nde ɗo mari ko wiyete salahu ɓe aslahu hunde nde nde wonde tunda Allah on hoddirta kuuɗe to ay woodi salahu ha Allah woodi aslahu ha mako Abdoul Karim al Jubai o nder tafsere mako fukarajo mako Aboul
Abul Hasan al-Ash'ari sewai tawi o yi oɗo mari jabbo o wi enayi yimɓe ɗiɗo o mawɗo o maayi o nasti yite o bo pamaro o maayi o nasti yite o bo o mawɗo o maayi o nasti aljanna o bo o pamaro o maayi o nasti aljanna se Abdulkarim Jubairi wiyata ay pamaro mo maayi nasti aljanna ɗo jomirawo andino to o mawni o yegganno ɗum o hufran o nasta yite kanjon jomirawo seelari aslawu ha mako o maaya diga o pamaro se Abul Hasan al-Ash'ari jani o wi to e noyi to mawɗo mo maayi nasti yite o wi jomirawo e ko waɗi hanko bo jomirawo maynemo diga o ɓingel o heɓa o nasta o hisa nastugo yite jomirawo accimo seede o mawni nden mayli mo nastinemo yite jawabu se salori Abdulkarim Jubairi diga ñande ma Abul Hasan al-Ash'ari se o wurtini aqida mako kañum jamu jawhara fi tawhid imani en wa indana lil abdi kasbun kullifa ولم يكن مؤثرا فلتعرفا وليس مجبورا ولا اختيارا وليس كل من يفعل الخيار سي أبو الحسن الأشعري سي أسيل حقود جبرين كوهن بين أنت مؤتزلين كوهن وورتني قتل بيتين الآن السنة والجماعة معنى لي آدم ودمري كسب ما بمولو دوارا دو تكليف دفتني كي الله دفتني مو amma kasbu man wala ta'sir gamman hangona o majburu ba bana jabrin ko elwi nabo o khiyar o mariba mana na ko watta ko yidi fu bo o yidi ba bana mutazili ko elwi hatto sedani o siwani na ko Abul Hasan al-Ash'ari wala ya ko imam ali sunna ko imam ali taifa se o siwani en datal o wurtini banana jomirawo siwani en kosam hakkude showri benon taqiyen labanan khalisan sa'igan lisanihi o wurtini en aqida labka ka kawni aqida al-sunna wal jamaa hakkude jabri ko en benon ta mu'tazilin ko en tariqa man kalati mana datal man galati kangal ononi labngal to yaretengal mana ngal katamo sa'igan lisanina o hado kanyum kasbu bi adama mari kasbu amma na bada kasbu dum mutazilin ko en wi'ata na ko o majburu ba jabrin ko en wi'ata tayyib jawra min tilka ummatullah akharat la ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna on jamataki amma kali ya wala duka bedo na وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وقالوا كونوا هودا ونصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين وقالوا بني كونوا لا يهودا واليهودين أو نصارى وكما النصراني تهتدوا سيكالتيتو قل ويقول النبي صلى الله عليه وسلم بل حقيقة ملة إبراهيم دين النبي إبراهيم حنيفا كميليكا لقد دين جبوني دي وما كان من المشركين أمر النبي إبراهيم ولا تاير هاتر أو تني الله جبراوي تلك أمة تدخلت جبراوي أدوات ودنا الحكاية hande yahudu be wi kunu hudan tatan mana be wi goddo to yi onata o kanditi do se onata o yahudu jotan do onata yahudu doni o don mera kanditi nasara e moyi a goddo se onata o nasrani ke jotan do onata o nasrani ke doni o kanditi do yahudu en be do lara to na yahudu do ba amajudo nasara en be do lara to na nasrani ke do ba amajudo Dodo watu ke zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam jabira sey Nabi joli ade dina modum do kul bal millata Ibrahim dum kanka woni dina Nabi Ibrahim wonde man de wati do lo nabi ande aabe ayi en dino be badde den cita Nabi Ibrahim yahudu do den cita Nabi Ibrahim be wi dina mabbe do Nabi Ibrahim on dum dina Nabi Ibrahim on nasara do den cita Nabi Ibrahim be wi dina mabbe do dum dina Nabi Ibrahim on jabirawo fewni de asro ali imanato
eɗon mbiya eɗon ndeddinanaɗi am wakkati en qul ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi ibrahima wama unzila fi ibrahima wama unzila fi tawrata wal injila illa min ba'di afala taqilun onon ahlal kitabi ko waɗi on hujjata on lencitata ko e moɗon hananta annabi ibrahima deftere tawreta be deftere linjila fu ɗi jippayi ko hina ɓawa mako afala taqilun on kaccirtana nen jemra tokkini ma kana ibrahima yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wala naku min almushrikin hanko annabi ibrahima wala tawi ko yahudujo wala tawi ko nasraninkejo o laati hanko diina mako kañum wi millatan hanifiya hankali hon hanifan ngol hosama diga miilaji manam hunde to nde seni ɓe mbi ko waɗi jomirawo inni dina annabi ibrahima ɓe millata ibrahima hanifan ngam dalila annabi ibrahima o wari o tawi dinaji bonniɗi ha duniyaru feere feere rewoɓe labbi rewoɓe nange rewoɓe ɓiɓɓe adama yumna muɗude ne ko nandi ɓe majum rewoɓe kujeji feere feere hanko se o wurtini dina mako ka miili ka acci dinaji fi woɓɓe ɓe nder moɗi ɓe tafsire mbiya hanifan ɗo mana mustaqiman dina man ka ɓoosika amma dow takliban jalnoji to kañum jamra wi wama kana min almushrikina hanko annabi ibrahima o laata nder hawtani ɓe allah jamirawo o lota ko haala annabi ibrahima ande qur'an koyna o fiɗɗi annabi ibrahima daga to shirku fiɗɗugo annabi ibrahima daga to shirku kañum on fiɗɗi ummatoje man ɓe tati fuu ɓe anda to diina annabi ibrahima ɗe jogi annabi ibrahima hawtana e allah yahudu en ɓe mbi ɓe kawtani allah ɓeɗum ko maɓɓe Uzayru ɗum mbi allah on nasara en ɓe kawtani allah ɓeɗum ko maɓɓe annabi isa ɗum mbi allah on nden araɓɓe ɓe kawtani allah ɓe nanta rewugo maɓɓe labbi ɓe bo hiɗugo almalaikatu banatullahi malaika ɗum mbi allah on kañum waɗi jamiraɗe woli hala annabi ibrahima fuu to se o fiɗɗa ibrahima daga to shirku kañum wama kana min almushrikin nam قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون قولوا جميعا آمنا بالله بأن الله وما أنزل إلينا إلوك جبنا على أهله وما أنزل إلوك جبنا على إبراهيم على إبراهيم وإسماعيل بنت النبي إسماعيل وإسحاق بنت النبي إسحاق ويعقوب بنت النبي يعقوب والأسباط بنت تانيراب وما أوتي موسى وعيسى إلوك جبنا وحكي النبي موسى بنت النبي عيسى من ربي لا نفرق بين أحد منهم misendinirtako ko goto fu hakkude maɓɓe wonano lahu muslimun wonano no minon muslimuna min ɗo simmi min ɗo ɗownani allah ɗo dinataɗo ayano ɗo nde waɗi nde ɗo wolwona ummato e annabijo sallllahu alayhi wa sallama sakko ma ɓe waɗi zamanu be mako nde wolwani heferɓe makka be nanta yahudu en be nasara ɓe waɗi zamanu ɗum ɓe annabijo meɗen sallllahu alayhi wa sallam ayi ɓe ɗo aaƴa yahudu en ɓe ɗo aaƴa ɓe ɗo dow diina nasara ɗo aaƴa ɓe ɗo dow diina jomirawo se wiyata ɓe ɓuulu mbi'e amanna min nuɗɗini billahi ɓe allah laataki maɗa a yahudugo hande ɗum nafatama laataki maɗa a nasara hande ɗum nafatama aa wi'u a nuɗɗini allah wama unzila ileyna e ɗum ko jippina ha dow an jamirawo ardini nuɗɗingo mo hanko nden o waddi tanzilu ɓawo to modi ɓe haɗo ɓe mbi ɓi adama o andi dalailul uluhiyati feere maako na seto tanzilu waɗi ma mana hakkilo mo allah hokki ɓi adama
o andi to o huuri be maako o heftan Allah ɗon Allah bo gooto e bonni yumma ka ngala baye sadi de hay natti jibbi abul attahiya en ngadi istishare be majum anon ko yata ala inna kulluna zalimu wa ayyu bani adama khalidu fa bad'uhum kana min rabbihim wa kullun ila rabbihi aidu fa ya ajaban kayfa yu'sal ilahu am kayfa yajhaduhu al-jahilu walillahi fi kulli tahrikatin wa taskinatin fil wala shahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid yimi man ido sappa tawhidi amma baytu radal ko wi wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid kala hunde fu to alaarine a temñinine a taskitine a tawanne ɗo holle Allah o goto kañum ngata misalu ko Allah tagi fu seede Allah tagi ɗum ɗiɗɗiɗi ko Allah tagi fu o tagi ɗum ɗiɗo jum nden ɓaawa ɗum ɗiɗo jumbo o tagi ɗum lijjotirɗum kañum nde o waɗi jemma o waɗi nange nden nde o waɗi lewru o waɗi koode o waɗi nange nden nde o waɗi fuuna o waɗi hirna nden nde o waɗi dow o waɗi less nden nde o tagi gorko o tagi debbo nden nde o tagi ɓi adam o tagi jinnawol kala ko a andi o tagi fu hatta iqtira'atul asariya nde o wari ha majum seeɗo o waɗi négative be nanta positive mana seeɗo ɗum ɗiɗi ɗum hawtude ɗum wurta natija to kañum ɗum fuu majum ko ɗum sabbata marɗo hakkilo to o laari hunde man o tembini be maare o tembini nde o tawan nde ɗo sappa mo Allah goto kañum o fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu al-wahid to haɗo ayare ɗo nde ɗo sappa jomirawo o fuɗɗiri o wi ɓuulu amanna ɗo nde ɗo sappa kala komojo fu arta nuɗɗina Allah Allah arti hokkimo hakkilo ngo o heftirta Allah ɗon nden jomirawo ɗaggi tawhidi wama unsila ilayna min nuɗɗini Allah min nuɗɗini bo ko jippi ha dow amen kañum onon deftere alqur'ani nde jippi ha dow annabi jeɗen Muhammad sallllahu alayhi wa sallam nden ɓe jippi bo ɓaawo fatara ha maɓɓe hande araɓe jooɗi bala duuɓi 500 annabojo waraani ndenda jomirawo juppini ha dow maɓɓe ɓe du'a ka annabi ibrahima wi en keña rabbana wa qasfihim rasulan minhum Allah jaabi waɗi annabojo nder maɓɓe hande araɓe Quraysh nden Allah ɗori hokkiɓe deftere kayonte alqur'ani kañum on qulu amanna wama unsila ilayna nden onon yahudu be nasara wama unsila ila ibrahima on nuɗɗina ko jippi ha dow Allah be annabi joɗen ko Allah jippini ha dow annabi joɗen Muhammad sallallahu alaihi wa sallam be ko o jippini ha dow annabi ibrahima be ko o jippini ha annabi ismaila be ko o jippini ha dow annabi ishaqa be ko o jippini ha dow annabi yaquba haɗɗo ɓe mbi annabi annabo en ɗo ɓe fuu maɓɓe ɓe mursalina on kañum waɗi jomirawo limti ɓe goto ɓaawo goto ɓaawo ɓe laatide annabo en jomirawo wolori jippini ɗuɗon ha dow maɓɓe mana Allah leli ɓe ha ɓiɓɓe adama kañum waɗi jomirawo hertiɓe annabi ibrahima annabi ismaila annabi ishaqa benata annabi yaquba nden jomirawo ɗon tokkini lasbaɗu hamɓe ononi taniraɓe annabi ishaqa ɓiɓɓe annabi yaquba nder maɓɓe annabi yusuf woni en limtino ɓe keña woodi laari nder maɓɓe ɓe yahusa nder maɓɓe nden woodi rubilu nden woodi zabulunu nden woodi shala ha nder maɓɓe e mbiɗaɗo maɓɓe ɓe wiye yaya nden bunyaminu ɓe annabi yusuf ande bo dada maɓɓe ɗo wiye rahila nden woodi naftali ɓe nanta binit hande bo jatu ɓe nanta wasu hamɓe dada maɓɓe ɗo wiye faala nden naftali ɓe binit hamɓe bo dada maɓɓe ɗo wiye fas ɓeɗo ɗo ɓe fuu maɓɓe ɗum ɓiɓɓe annabi yaquba on en andi qissa ka feƴƴi hakkude maɓɓe hande ɓiɓɓe annabi yaquba ɓe nanta derɗiɓe annabi yusuf amma wakkatiyel ɓe tuubi ɓe ɗaɓɓiti baba maɓɓe tuubana ɓe wa qalu ya abana astagfirna zunubana inna kunna khadi'in qala sawfa astagfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim ayde ɓe hiriti aybe maɓɓe ɗum ɓe waɗi
ɓe tori baba maɓɓe ɗaɓɓitana ɓe tuubu ha Allah bawo e wi inchallah mi ɗaɓɓitana on farle ha Allah jamira woni yafo to hanko wakkatiyel annabi yaquba o ummi baɗɗol o waɗi munajatu ɓe jamirawo o tori Allah yaafa ɓiɓɓe maako hado ayne ɓe woni ɗo nde Allah yaafi ɓe Allah se moƴƴi ɓe hokkiɓe ɓe pat waɗi ɓe annabo en ɓe fuu maɓɓe ɓe 12 ɓe laatiɓe annabo en 11 nder maɓɓe e pat ɓe laatiɓe annabo en na ɓe mursalina ba amma annabi Yusuf o laati o mursalina nder maɓɓe o kañum jamirawo se waɗi ilhaqu maɓɓe haɗo nde o waddi ɓe annabi Isa e Ibrahim ɓe annabi Isaka ɓe annabi Yaquba se o waddi lasbat taniraɓe annabi Isaka han ɗon 12 ɗo en linti nden wona hulahu muslimun jamirawo wi hamɓe mo nuɗɗini Allah fuu se o wi'a o nuɗɗini Allah be annabi joɗe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kañum be Qur'an ɗam dibbiyama ko be annabo en ɗo ɓe fuu maɓɓe la nufarriqu bayna ahadin minhum mi sendidirtako ko goto fu hakkunde maɓɓe kañum ka en bollino balaɗe caali ɗe a nuɗɗina annabojo ɗo a nuɗɗinayi ono ɗo sendirama be imanu ma je nuɗɗimo harande ɗo a jaɓantaki nanɗinamo ɗo ngam dalila jomirawo wi ha surol suratul nisa'i to alladhina yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rasulihi alladhina yakfuruna bi ayati Allahi wa yaquluna yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rasulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lil kafirina 'adaban muhina wadi woɓe feere ɗon ɓe ɗon wi'a ɓe nuɗɗinan ɓe goɗɗum feere ɓe nuɗɗinta ɓe goɗɗum feere komo ɓe nuɗɗinan ɓe annabo en woɓɓe feere ɓe nuɗɗintako ɓe annabo en woɓɓe feere jalawi yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi ɓe jiɗi on ɓe cenda hakkunde Allah e nulaɓe muɗum kañum ɓe mbiya ɓe nuɗɗinan ɓe goɗɗum ɓe nuɗɗintako ɓe goɗɗum wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ɓe jiɗi ɓe gaɗana hoore maɓɓe manhaji ɓe gaɗa manhajiya nda lawol maɓɓe nuɗɗuno haɗɗo seɗɗa nuɗɗuno haɗɗo seɗɗa ɓe mbiya lawol may ngol yehi janani ulaika humul kafirina haqqan ɓeɗo ɗo hamɓe nomi kefira keferde dow haqiqa Allah rewi to kañum jawraw sappiyan ɗo wa yuriduna an la nufarriqu bayna ahadin minhum imanu sahatako se to a nuɗɗini ɓe Allah ɓe annabijo ɓe nuɗɗuɗum annabo en ɓe fuu maɓɓe ta laata bo a sendidirtako annabojo to annabojo e darajaji maɓɓe ɗo ɓurdidiri bamani ɓe gasirni nder maɓɓe woodi hokkaɓe annabaku tan hokkaka nulal woɓɓe nder maɓɓe ɓe hokkama annabaku ɓe nulal hokkaɓe nulal ɓe ɓuuri hokkaɓe annabaku tan hokkaka nulal nden woɓɓe nder mursalina man nulaɓe man Allah waɗi woɓɓe feere ɗon nder maɓɓe ulul asmi mina rusuli ɓe laati ɓe joyo hanjonde annabi joyde Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa idh akhadna min alladhina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa wa akhadna minhum mithaqan ghaliza aɗo suratul ahzab to jawirawi annabi sallallahu alaihi siftu wakkati mi hosanima alkawal e wakkati mi hosani annabo en alkaye maɓɓe wa minka ɓe ma an hanko nabi sallallahu alaihi wasallam go sakiti warugo amma jomirawo se fuɗɗinimo kañum woni ɓe tafsiru wi sembuɗugo alkawal ngal dongal Allah rondini kañum woni jomirawo fuɗɗinimo haɗo nden bo ɗo holla hanko on woni imamul mursalina nden annabi nuhu tokki nden annabi ibrahima tokki nden annabi musa nden annabi isa jomirawi wa kasna minkum misaqan ghalisa ayi holli kamɓe ɓe jewɗo ɓe ɓurdi luttuɗum mursalina ko ɓurdi luttuɗum annabo en to amma ɓe fuu maɓɓe ɓe gaddi diina goota haɗo modi ɓe wiyata addinu wahid wa shara'i'u tahtalif diina kaka goota diga annabi adam ha annabi joɓe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kañum wi kala diina fuu ɗo sawi kujeji joyi ɗo kaɗo sawi tawhidi kaɗo sawi julde kaɗo sawi sumaye kaɗo sawi zakka kaɗo sawi hijju dangrage joyi ɗo ɗum dangrage diina Allah on kañum ɓe wiyata inna diina inda Allahi islam woni diina ha Allah kam kañum woni islam o hawti dangrage joyi ɗo amma shari'aji ɗo lutidira jotta julde ɗo a diina meɗen bana julde wonira diina annabi Ibrahim amma annabi Ibrahima julde maɓɓe ɗum wakkatiji ɗiɗi ɓe juulata fajiri ɓe ɗikkiɗe tan nder rakaaje ɗiɗi nonnoon diina woni ha annabi Souleymane julde ɗo ha maɓɓe bana no julde woni ha meɗen amma hamɓe
julde maɓɓe tongale se ha nokkure ayinade ɓe juulata ɓe wakkati en ayinade to sali wala yoɓugo to ɗon wiyete série aji nden kujeji goɗɗi feere Allah harminani ummatoje goɗɗe a annabo en woɓɓe Allah dannani annabo en woɓɓe feere bo kanjum waddi annabi Isa وليحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون أي أوي روحانيتا mana oɗo danganaɓe goɗɗum feere ko Allah harminani ɓe hande bani israila to haɗɗo shara'i tahtali hande ligeni sallallahu alaihi wa sallam o wiya nanul anbiya abna'u Allah dinuna wahid wa shara'i'una mukhtalifa o yimi noon annabo en men ɓiɓɓe yaaɗiggo en dina amin kam woota amma shari'aji min ɗo lutijiri o kañum jawlañilaɗo fati komen aɓe minum wonano lahu muslim o min sellidirta ko goto fu nder annabo en imanu sahata ko se to a ɗuɗɗini be Allah be ko jippini haɗo annabijo sallallahu alaihi wa sallam be ko jippini annabi Ibrahim annabi Musa annabi Ismail annabi Isaka annabi Yaquba ɓe nata taniraɓe ɓe luttuɗum annabo en fuu muɗum nden ko ta a sendidira hakkude maɓɓe alata bo aɗa ɗownani yeeso maɗa Allah mana alata a julɗo timmuɗo wonano lahu muslim o na فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم جبرائيل فإن آمنوا تغنوا بمثل ما آمنتم به إن يلقوا النؤمن له فقد اهتدوا حقيقة بحقيقة وإن تولوا تبتلتي فإنما أمرهم هم في شقاق يدمر النور بهم أما فسيكفيكهم الله أن تنميه أنت أقول ما لا يمكن وهو السميع العليم جبرائيل أقول نانو كم يقول جيو كم يقول ayare ɗo nde woni ɓeɗo wolwana ɓe hande yahudu be nasara ɓeɗo aaja ɓeɗo nder dina annabi Ibrahim ɓenata dina annabi ɓeɗo aaja ɓeɗon lencita annabi Ibrahim ɓeɗo nder dina muɗum nasara en ɗo aaja ɗo annabi Ibrahima ɗo lencita annabi Ibrahima dina ɓe ɗo dina mako jomirawo tammi fewnande bo fewni ɓe hasrol an Ibrahima ɓay tammi jango ɗum to Allah yerdi nden jomirawo sewiɓe an annabijo sallallahu alaihi wa sallam to ɓe nuɗɗini irum ko on nuɗɗini ɗo ɓe kanditake mana to ɓe nuɗɗini be Allah ɓe nuɗɗini be maɗa an annabijo sallallahu alaihi wa sallam ɓe ko jippina ha dow maɗa defina Qur'ani ɓe nuɗɗini be annabi Ibrahima ɓe ko jippi ha muɗum ɓe ko jippi annabi Ismaila Isaka Yaquba Nasban wama utiya Musa e ko jippi ha dow annabi Musa be annabi Isa wama utiya nabiyuna min rabbihim e ko jippi ha dow annabo en fuu nden bo ɓe sendayi goto fo hakkude maɓɓe nden ɓe laati ɓeɗo silmi to ni ɓe luɗɗini irum ko ɓe luɗɗini ɓe ɗiɗo ɗo fagadi taɗo ɓe kanditata hande yawdu ɓe nasara woni ɓe defa silmi dow maɓɓe aɗon wolana aljo kitabu wojjawni ley wonde ɗo ɓeɗo husiti dow maɓɓe on ko ɓe yiyata ɓeɗo jogi ɗo fuu ɗum heantaɓe to ɓe luɗɗini annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallam ɓe ɗi en lutti ɗo amma to ɓe luɗɗini ɓe tokki ba on ngoni ɗo ɓe kanditake ayi hamɓe yahudu ɓe mbi ɓeɗo dow kanda inna hudna ilayka hande nasara ɓe mbi ɓeɗo dow dina nabi Isa ɓeɗo kanditi jomiraji ko ɓe ngoni dow muɗum ɗo na ɗum kanda ɗum wiyatake kanda ngam man to ɓe tokki ɗiɗo ɗo limtaki ɓe kanditi to ɓe tokkayi ɗiɗo ɗo to fa innama hum fi shikak fa in tawallahu jomiraji to ɓe tokki fa innama hum fi shikak hamɓe ɗo fa ɓeɗo dow luural hakkude moɗon be maɓɓe mana hamɓe yahude ɓe nasara to ɓe tokkayi to a anda fa luural ɗo hakkude moɗon shikaku kalimar ngol hosama diga sikku mana shakku wuttudu ɗatal to laati ɗatal ngal ɗo mari wuttudu ɗo ɓenanta wuttudu ɗo kañum mbiyata jonta jotta hunde feere ɗo sendi cakama tontonon wiyete sikku to kañum jomirawo sappi ɗum haɗɗo ɗum istiara on ha inde balaga to nden jomirawo yimɓe ɗo dow luural be maɓɓe banni
fasayakfikahumullah jomirawo tan mi he'ante hakkunde maɗa be maɓɓe ko holli annabi joɗo soccotira ɓe nawɗe maɓɓe ande yahudu ɓe nasara e ɗiɗum jettiji ɓe gatta ɓe maɓɓe e ɗiɗum aajoji ɗo amma jomirawo eftanimo alkawal o he'anamo hakkunde makko ɓe maɓɓe kañum waɗɗo modi ɓe tafsiru wi lallay jomirawo he'animo ɓe hakkunde makko ɓe maɓɓe hananta bani Quraysata ayi ɓe mbarama hamɓe ɓe bani Kaynuka fu nden bani Nadiri ɓori yiwama nonnoon hamɓe yahudu en wonɓe hananta Fadaka ɓe nanta Haybara e pat maɓɓe jomirawo hitti hakkunde maɓɓe haɗɗo en gandata hikaya ɗo kalimol fasayakfikahumullah Seydina Usman Allah ɓeddanno yarda en mbi hande sahaba en annabijo ɓe fuu maɓɓe ɓeɗo wela shahada ko mojo fu tefi shahada nden bo ɓe timmiri shahada man ba ɓe helata Seydina Usman o saydinana ɓawo o haɓɓama ha nder saare o faddama balɗe 40 o kaga ndiyam nde waɗi balɗe 40 o kaga ndiyam sey laati ɗonka ɓillanimo oɗon nder ɗonka man hande sahaba en mawɓe pat ɓe yehi o habda be kawarijinko en waruɓe tawimo ɗo hanko bo o wi o hosidi alkawal be annabijo o mbaratako keef julɗo mana wi o kañum la ilaha illallah o haɓata be muɗum sahaba en mawɓe mawɓe fuu habdi be makko o wurta o haddo be makko o sali liyabdi allahu amran kana mafula gam jomirawo woodi ko muuyi laatugo o yiɗi ɗum laata nden hanko Seydina Usman o faddama banni ha saare isaman ka ɗutka nde o faddama waɗi balɗe 40 o heɓay ndiyam ɗum ka ɓillanimo hanko Seydina Usman o hanko on feli wiigo o laari annabijo sallllahu alayhi wa sallama ɓawo annabijo acci duniyaru mawɓe nder sahaba en wari tawimo ɓe mbi kadi caani ɗo kam yotti ha banni kam seen noyi o wi wala ko waɗata miɗo jooɗi haɗɗo ɗo annabijo wari nda ha windo am ɗo o wari o wi Usmanu ɓe paddima ɓe kaɗima ndiyam hande balɗe 3 a sumtayi dow ɓe toñima bo aɗa ɗo golama to a yiɗi mi walle dow maɓɓe na ko a yiɗi a wata sumta ha Seydina Usmanu wi miɗi mi warta mi sumta ha maɗa annabijo se hoosi caggal nder camɗe anndena siginimo haɗɗo ñande man Seydina Ali waɗi hama ko yerɗiɗi ɗum Hasan ɓe Useyni waɗi han ɗo no renata dammugal kam goɗɗo feere wara nasta o wi to nda komi waadi ɓe annabijo jotta Seydina Ali seeɗo woya ummi dilli ɓe anni ko Allah sab nufi haɗo ɗon to ñandere man hande kawariji koye ɓe dilli ɓaawo nden maɓɓe ɓiɓɓe saabo en mawɓe mawɓe ɗon inde maɓɓe wolwatake ngam reenugo hurma maɓɓe mo arti warugo hama ko Seydina Usmanu nangi wakkude mako fooɗi nde ni ɗum ɓi sahabojo mawɗo amma ɗum wolwata inde mako o wi'ata an wakkude nde a waddi fitinaji ya Allah Seydina Usmanu wiyata mo wakkude nde a yeyi ɗo baba ma kaɗo teddinano nde sey semtu ɗum waɗimo sey o eeri o dilli nden woɓɓe mbi jamana tumɗu ay hala o ɗon no nder ɓe silmi ɗir toɗɗi o dogi o hotino leddi Sham nden o wari o ɗon nder ɓe watti nder hawariji goyen o wari hanko mbarima mo Seydina Usmanu woɓɓe mbi a Umayr ibn Badil al-Burjumi hanko on wari hananta debbo mako Naila o hirsanmo Naila wari atananmo o taƴi gooli muɗum ndenda o hirsimo hanko Seydina Usmanu Allah ɓeddanɓe yarda ɗiɗam mako se toɓɓiti oɗo maɓɓiti bo mustaf mako je o windi ɗe 7 en mbolino haalamaje o sendi ha aqalimu mako mana jihaji mako steggi mako woore nde o luttide Madina oɗo jangade ɗiɗam mako se wari toɓɓiti ha dow nokkure hakkunde fasayakfikahumullahu ɗo fasayakfikahumullah ɗiɗam mako se toɓɓiti ha dow feema ni ɓe saydinirimo woɓɓe nder sahaba ɗummitirmo e nde ɓe yirimo ngam hulugo fitinaji ayi ɓe sabbini Seydina Ali Seydina Abu sani jaɓugo seyɗo waɗani ɓe sharɗiɗe doolimo o jaɓi nden o wallini sharɗiji ma kanko bo ɓe sani tokkugo sharɗiji ma ɗon laati fitina wato Allah arti hiiti ka waɗat
to hanko Seydina Ousmane Ndio sene hayna Qur'anu re man jotta ɓe ɗo ha Misra ɓe ɗo ha Masjidul Fattahil Alim duuɓi caani ɓe kosde ɓe gartir totton ɓe ɗanno ha Masjid Sayyida Nafisa ɓaawo ɓe ɗonno ha Madina dawla Usmaniya woodi lamɗo mo laami leddi Misra ɓe Hijazu ɓe ɗo mbiyamo Mouhammad Ali Basha hanko woni eggini Qur'an ɗo man waɗi ɗomaari ha Misra nde hanko woni gofnajo wakkati man nden Misra Saudiya mana Hijaz ɗo tokka les Misra to ni ɓe wartiri to kamɓe mbarɓe mo ɓe fuu maɓɓe ba jomirawo Khalifa Sakina Umullah ɓe pat Allah he'ani mo hatta Umar ibn Badi in burtumi hanko on Hajjaj ibn Yusuf Saqafi arti hirsugo ha nder julurde wuro Kufa ñande o wiyata inni ra'u wara ru'usan tan aynan wa hana qidafuha wa inni la sahibuha o yi ɓe ko e ɗenɗi wakkati tawgo maje wayi nden bo ɓe yamin woni ko ta'ata ɗe ɗum istiara makniya ɓe istiara tasrihiya hay ɓe balala haɗɗo hanko Umar ibn Badi burmjumi o wari oɗo sala o waɗani Hajjaji mo baya oɗo sala sey goɗɗo feere wiyata mo on andi oɗo ɗo na Hajjaji wi anda o yi oɗo ɗo on diino o mbari Seydina Ousmane nden o diyi o wami dow iye muɗum ha o yeyi ɗum wadittu o yimi hanko yimino baytol wadittu walam afal wakittu wa laytani taraktu ala Ousmana tabkiha la'ilu mi yelino amma mi waɗay taweno mi waɗino da mi accino Ousmanu ha la'ilu ma koɗo woyamo Hajjaji ibn Yusuf Saqafi o wi o haya haɗay o lutta kanko arta mbarego ha nder juluɗo Kufa ñande mam fasayakfikahumullah Allah he'ani wonko sami'un alim hanko woni nano hanko woni nanduɗo na صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون صبغة الله فمن أحسن من الله صبغة فنحن له عابدون صبغة الله جبرائيل دين الله فمن أحسن مون بوري وولو من الله يقول الله صبغة دينا ونحن له عابدون منهم فعل من يرتا آية دو جميرا ودني كلمة صبغة كلمة صبغة simga hay ɓe lunga kanjum wiyete bondi ɓe fulfulde meɗen ko kuma ɓe hawsare ɓe ɗo mbiya ɗum rini ko ɓe turanci ɓe ɗo mbiya ɗum penti kanjum woni simga to en woni jomirawo inni inde diina ma ko haɗo o yika simgatallah diina Allah o indiriga bo ɓe kalimol boɗeje ɓe ɗo wiya ɗum ɗon ha yimɓe balaga ɓe ɗo wiya ɗum almusakalatu inde majum wode ke doni taminu dum do sawi mana isti'ara kam amma musakala be jona fi rumaji to sebe mi ata yahudu en be do mari no wendu mabbe wondu feera don je kahana mo dinde mabbe to be tuuban se to be yi ha wendu man nen tuubu mabbe wada ko kuma be ngati karabino be gadan de terre se to be yati yadasi be yi ha wendu man be wurti nenda ɓe gaɗa arabi maɓɓe man jaɓe ha warti goɗɗo to waɗi e ɓe yiɗi tuubugo sey ɓe yaramo ha wendu man ɓe gaɗamo nder maaru mana to wurtini sunubaji ma ko tilli to ɗo ɗo ɗum laati ɗum sunnoon ka ɗon rondire ha waɗi sogono annabi Yahya to waasi yimɓe ɓe mbi ɓe tuuɓi o wiyaɓe to ɓe yaɓe yiiwa hananta mahayo ortum naaru ortum ɗo mahayo jodan ha jotta ɗo to ɓe ɓe yiiɓe ummitana to sunubaji maɓɓe sey annabi Isa sey warti ɗum al'ada maɓɓe on ha gaɓɓe dina maɓɓe to ɓingel gañama ngel waɗi balɗe 9 sey ɓe yaɓe yiwa ngel ha nder ndiyam man to woɓɓe mbi ɓe ɗo gaɗa bonti ha nder ndiyam man ɓe ɗo gaɗa nonde wonde feere je to goɗɗo yiwi wurtini alama man takkan ɗum ha ɓandu mako to sey laati bonti man ɗiɗo wanga ha maɓɓe ɗum laati ɗum sunna maɓɓe on annabi Isa daña nde annabi Isa daña sey ɓe gari ɓe gaɗi mo ha nder weendu man ɓe ɗon mbiya ɗum almahmudiya ɓe lunga arabiya koɗeke lunga man ka hoosama diga lunga aramiya ngam lunga aramiya ka gon annabi Yahya wonota to nden arab ɓe waɗi tarif magol ɓe gartirgol mahmudiya kanjum woni yimɓe meɗen Christa en min jotta ɓe mbiyata ɗum bichara en ɗo laara ɓe ɗo hoosa goɗɗo ɓe muttinamo nder ndiyam ɓe wurtina ɓe hoosa goɗɗo ɓe muttinamo nder ndiyam ɓe wurtina noon to ɓingel daña ɓe hande lowamo nder ndiyam ɓe wurtina ɗo kanjum on woni sibgatu non to ɗo hande laati kanjum on woni ha maɓɓe hande yahudu ɓe nasara ɗum laati sunna amma nde annabi Isa wari waɗana mahmudiya
kamɓe yahudan seɗe fe ɓe hofnani annabi isa seɗe acci waɗugo se warti ɗum nasara en tan wonta kañum waɗi a cociji mawɗi fuu ɓe maran birka ɓe maran weelu ndu ɓe suwata yimɓe ha nder maaru mana ɓe lotanimo zunubaji makko to jamirawo se waɗi istiara to ɗo on woni diina ha maɓɓe bondi ɗo on woni diina ha yahudu ɓe nasara to diina allah labka kañum woni bondi diina woɓɓe fere nder gonɓe tafsiru ɓe wi kalimol sibra ngol hoosama diga luga hébriya ha sabaa ay arɓe se waɗi tarigu magol ɓe toɓɓini aynangagol ɗo ɓe waɗanigol ɓe wartinigol aynangagol se warti sibratu to mana simra mana mutingo on ɗiɗo ɗo ɗiɗi ka joni watta nasiha kulon allah ɓe nanta sikku allah wawnu en fodde mawɗe meɗen se ɗiɗaɓol sikku ɗiɗaɓum kanjum on woni yettorade yettata sakiraɓe amma bako mi yetta sakiraɓe miɗo hoosa yettore diga nder ɓerde am miɗo yaha haja goɗɗo am kala mo en laari haɗo fuu to ɗum wooɗi ɗum mawhinu ɗum nder boɗɗi maako on nder hasanatu maako on to bo on yi ɗum ñitti ɗum wooɗayi ko ɗum felni kañum ha amin ɗum ƴewti allah yaafo ani hamɓe allah ɓeddan ɓe yerdam allah ɓeddan ɓe yerdam allah ɓeddan ɓe yerdam allah tabitinɗen bo dow yidde maɓɓe allah tabitinɗen dow yidde maɓɓe alkaye maɓɓe ɗe ɓe ɓili en allah wawnu en ɗe ha en hoota en tawaɓe ta en canja ta en wattita ta en sela ta en kuldira ta en nora ɓaawo barka annabijo sallllahu alih wa sallam nden tataɓol miɗo yetta sakiraɓe tafsiru en cireay en gaɗan allah on tomni ɗum diga dow kanjum en artata yettugo ha majum ɓeɗo wiyam ousmane cheikh ousmane wakilijo suudu radio jamani hanko on wondi ɓe baka malam o yi ɓeɗo mari suudu radio maɓɓe ɓeɗo siri bo ɓe gaɗana ɗum suudu télévision ɓe maɓɓiti ko ananta facebook ɓe nanta youtube ɓeɗo yiɗi useni fo o fuɗɗana ɓe tafsiru hanko bo wari tan o fodiri o waɗan jahangal o dilla to on o kallifiyam mi yiɗa ɗum seni ɓe hawti ɓe dooliyam nda seydi bachir seydi ousmane babaliman ɓe kawti denanta seydi ali ɓe luttuɗum sakiraɓe o sadari lowanu en woni ko sahaba en han ɗon hawti tiɗɗiyam ɗo se mi waɗa mi yiɗa mi taskanayi ɗum nden ɓe deoliyam mi waɗi to hanko ousmane cheikh ousmane en ɗo yettamo dede manufa ma ko ɗum o yiɗi wallutugo diina allah ɓe nanta ɗemgal fulfulde allah wallumo handu majum nden wakilijo maɓɓe wonɗo abuja jeetoɗo iromo gotel kala nde en kositi siri hanɗo fuu kodeke hande ka en waɗa ɗum live oto ɗo laara kala nde en hositi siri fuu hanko on suhlata waɗata editing nden jemma jamdi jeeɗiɗi ɓe reta o sankita ɗum ha duuɗiyaro fuu hanko ma o yettama ko ɗuuɗi nden hanko wakilijo maɓe alani maɓe waɗi warata hoosa nde weeti fuu hanko ma o yettama ko ɗuuɗi allah windanno baraji deydey comité mawɗiɗi comité siri tafsir ɗo ɓe dari ɓe ɗo wallaka diga ñande nga fuɗɗi ha warugo hande diga derɗiraɓe kañum on bachiru ɓenanta goni ali ɓe nasiru ɓenanta oustad babaliman seydi ousmanu ha nanta fukaraɓe sare modi bo dilwanu haɗo ɓe modi bo sahabo ɓe hannadarki ɓe luttuɗum sakiraɓe irum fukaraɓe ɗi meɗen sale ɓenanta abdoulkarim ɓenanta groupe maɓɓe ɓe ɗuɗɓe hande bo ɓe dari ɓe ɗon dari ni ɓeɗo wiya seeto hunde ɗo nde waɗi nasaraku hamɓe ɓe ɓe waɗi ɓe fo allah windan ɓe baraji maɓɓe hande ɗo ni mi andanami tan no ɓe siri hande aussi darɗe ɓenanta nafsi ka ɓe ko nandi ɓe majum ɓe gaddi fo wallide maɓɓe ɗo sari man woɗa wela allah windan ɓe baraji maɓɓe nden noon noon sakiraɓe ɓe laati ɓeɗo ngara diga gayɗum diga nokkuje feere feere ɓe ngara ɓe keɗita tafsiru ɗo wuro meɗen ɗo famɗi haɓe garayi
nder man hatta hakkilijo meɗen mokkil ba o wari no balade sali to hande ko haɗimo warugo hamɓe fuu hande ɓe haɓɓata defte maɓɓe nden bo ɓaawo jura wakkati ɓe wattaran kanjum on wakkati ɓe watta kanjum ɓe ɓe warugo amma ɓe fuu maɓɓe Allah windanɓe baraji maɓɓe nden warɓe kaɓɓol defte ɓe ɗomari ɓe ngari diga guure meɗen en guure ma fuu ta yimɓe jaaɗa ɓe fuu maɓɓe ɓe ngari nder maɓɓe bakiraɓe meɗen hama barki ɓe jamaɗe nde o wardi ɓe nanta yimɓe amalere mamukal ɓe amalere mango ɓe nanta yimɓe wuro yayama ngulo ɓe nanta yimɓe guure meɗen ɓe kaari haɗo fuu mi fotayi mi limtata e kilbawo e ko nandi ɓe majum taari haɗo ɓe fuu maɓɓe ɓe yettama ko ɗuuɗi nden warɓe diga yolawo ɓe maɓɓe heɓa yetti sey jotta sakiraɓe meɗen ɓe wowi wargo nde weeti fuu nde en wonta ko kimen fuu ɓe gara ɓe garda ɓe maɓɓe kanjon ale Oustaz Oumar Yangoua ɓenata Oumar Kamaru ɓenata Hamadi Ɗaɗo e ko nandi e maɓɓe warɓe ɓe pat maɓɓe Allah windan ɓe baraji maɓɓe ɓe yettama ko ɗuuɗi wakkati timmi tomi wi mi yettan mi timmintako nden ɗon nder ko seyata am ɗon nder ko seyata yimɓe kon sili fuu wari nden miɗo wonni ɓenanta sakiraɓe am yiɗiɗɗaɓe am Oustaz Bakary ɓenanta Alaji Soumanu ɓenanta Sahabou ɓenanta Baba Baye en ko nandi ɓe maɓɓe Baba Yaali e Alaji Moussa ɓe pat gorgiraɓe amin min ɗon wondi hamɓe ma ɓeɗo habda ɓeɗo yaade tafsir nden ande ko ɓe ngari hamɓe ma Allah barkiɗen ɗon nder ko ɓeddanta am sewo ha nokkure ɗo miɗo jooɗi ha nokkure ɗo mi modibbo am kanko woni Oustaz Tahir o narta ɗo mi wala modibbo ɓaawo Baba ɓurimo ngam bindol hanko ekkitini am ko ɓe yara am islamia ha juuɗe mako 1987 mi wawata ko koɗume ɓe hoosiyam ɓe yaajam ha mako bindi fita goɗɗo windani defte ɗon miɗo sigi de jotta fu ɗo nane mi kono kayne on o ekkitiniri am bindi to nden o heɓi o yaaniri min yettimo ko ɗuuɗi ɗum asbirima ko on to woni goɗɗo mi waɗi fuu ɗum asbirima ko on hande nanema ɓe wawi awugo ɓe heɓi leddi haɓe awata to leddi ɗo mari konal a awi mo dole on fungo ma wuta wooɗa to asbirima ɗo wonni noon Allah windanno baraji mako en Modibbo Amadou ɗon hanko fo ɗon fitiyam hanko fitiyam ɗon nahu defte ɗuɗɗe ɗe mi jangatama o foma ko mi witata to hanko ono ɗan ɗon ɓe fitiyam andal nahu mi jangi yimɓe ɗuɗɗum mi famayno to ha mako on hanko fuɗɗaniyam limte be limte mi fuɗɗi famugo andal nahu koɗeke ha jotta mi gonayi hamaga ni amma woni komi fuɗɗi andugo seɗɗa to hanko oɗo haɗo dede asbiri maɓɓe on ɗo wanga to woodi goɗɗum ha nder man ngam man Allah windan ɓe baraji man to mi mbiɗen yettan en timmintako ɓinguel men fuɗa ɗo Aminu ɓinguel Bakari Awadou Dieyla o hanko fuu oɗon ɗen ɓe dari walli diga fuɗɗode tafsir man ha warugo hande o laati yam on protocole siriya tan laara hunde fuu no waɗirte o yettama ko ɗuuɗi Aboubacar Gam waɗon Moucharraf ɗon hamɓe bo hamɓe on suklani be media ɓe hosata ɓe tuura ha zariyaji ɓe groupe ji nden yettore mawde en gaɗay encore noni Abba Malam encore en mbiyata Madou Ugonta fiya encore ardini jahangal man fuu nden oɗo hakkama runto hanko kala nde ɓe tuuri tafsiru fuu seeto yerɓani bana groupe ji 14 feere feere nder man woodi goɗɗo feere diga Dubai ƴoni amin yetti amin ɓe tafsiru komin gatta woodi goɗɗo feere diga Libya ƴoni acci wonɓe leɗɗe dayiɗe goɗɗo diga Guinée fuu yetti deydey tafsir man no ɓe yatirta ɗum wancata duniyaru amma fuu yettore man ɓe tabbitini suudu radio Koode ɓe nata ɓe limtiɗo fuu Allah windan en baraji Allah jaɓa en kuuɗe men Allah bo yaari en mawi barka annabi sallllahu alayhi wa sallam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh woodi ɓe watta kalimaji ɗiɗi Seydou Ousmane ɓe Modibbo Sahabo nden ɓe jokkana en duwaji machallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nanema alhamdulillahi nanema annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum ya kullu lahu bidaya wa lahu nihaya to alhamdulillahi hande en fuɗɗi jode tafsiru men go'ore sumay en timmin en darni go no gas e jeeɗiɗi to Allah jaɓanen ko hani wolwama pat wolwama to alhamdulillah ko hani wono e sewujo men wolwi amma ko ɓeddata ɗum ɗugo kuje gotel nanema en andi en ɗoles Zaria Cheikh Modibbo Hamma Adama Diada to alhamdulillah to a yewtiti be baba ko ardata wiwgoma kuje gotel
o wi mi yiɗi mi ɗon mi wala ɗon jahangal mi waɗi mi ɗon ha zahiri be mi wala ɗon be baɗi mi fuu mi yiɗi yonde am ta sendira be pukaraɓe kañum an waɗan to a yewtidi ɓe baba ko o artata bigo ma o wiyama jangirde tabita mi ɗon ɓeni mi jeeto ɓen mayɗo jangirde tabita to alhamdulillah Allah waddani en sanadu no en heɓi en jooɗi en jangi tafsiru ɗo bo en waɗay ɗum ngam goɗɗum en ɗo andi nane ma ba minon famarɓe komin umma ma min tawi baba ɗo waɗa tafsiru ɓawo juɗoyango asira komoe ɗo andi to jotta min waɗay ɗum ngam interest feere ko interest feere min waɗi ɗum billahi fillahi billahi nane ma o wi jangirde o jata hayonde ma ko waɗa tafsiru en andi naye won haɗimo o darni ɗum to jotta bo en heɓi nder ɓiɓɓe maako a cheikh oumar farouk o wari o jaɓi be shawari comité minon on hawti jooɗi waɗi mo doole o waɗa yowwa o waɗi Allah jaɓan en ko waɗi bo min jiɗa yonde ɗo ba o yiɗi mouradu maako kanko cheikhujo men yonde ɗo ta sendira be jangirde kanjum on Allah wari waddi ɗum o wari o jangani en tafsiru Allah waɗu mawri bo ɗum ɓedda yahugo yeeso ha yeeso annabijo sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah en hokkitan modi ko Amadou kanko bo o wolwana en kalimaji seɗɗa modi ko sahaba wolwana en se en fuɗɗa du'aji kadi du'aji en waɗan du'aji jeeɗiɗi liman amalayre mamu tan fuɗɗinan men e modi bo men usaf ayiru kanko o maɓɓinta en Sayyid Umar inshallah no mi sewri be tafsir ma ko Allah man on andiratin Allah teddu Allah famen Allah hokku en ko beddanen fam fambe go dengo Allah beddanen himma ha shani islam ko musamman jangirde ɗo kayre on ɗaɗi kayre on goto gabde jalloje en walla koye men en dara en janga
on wasi kam wasi tay hoore am de menen fu Allah fo de sawaba Allah barkirin